Assalamualaikum warahmatullah. Derɗiraɓe wonnaɓe coppin jaygol e luttuɗum groupe ji deydeyɗi jaygol daga jaygol Pulaku TV haala marketing e wondiɓe majum on kofnama on guelanama kayruji ɗuɗɗi kala tawete ɗon nder duniyaru foof jani komo ɗon Adamou Harouna ɓiɓɓe ɓe ƴamto Adamou Harouna min mbayri yugol ɗe a waɗi vidéo a publie ɗume waɗi derɗaɓe ɗum songullaji ɗi kayru derɗaɓe inchallah vidéo ji en gaɗay on mari haaje yugo vidéo ji inchallah tan mi waɗugo vidéo ji gam may ɗo mi wiya cuwami jippinana information derɗaɓe wonɓe e haala marketing jaygol Pulaku TV taweteɓe berniol Douala hande min bolwana ɗon Adamou Harouna tawi berniol Douala derɗaɓe ƴamanɓe ɗe concernant shopping jaygol taskaram dulle layha to Allah mum yerɗi derɗaɓe alat warore dimanche le 12 mai 2024 mi tammitaɓe ko Nigéria to Allah mum yerdi ha berniwol Kano mi programme koɗo mumen pat billet d'avion am ɗo prêt to Allah mum yerdi dimanche mi tammitaɓe ko ha Nigéria ha berniwol Kano gam taskaram wejum gam taskaram waddango en kuje feere feere ɗe ko larani bornuce limse diga paɗe ko larani tisiji limse rewɓe kufneje ko nandi ɓe majum kala hunde ɗe ɗe larani taskaram julde nde goɗɗo marɗo haaje pat on mbawa heɓugo ɗum ha copi jaygol maranɗo haaje pat wawan contacta numéro ji je on guera less ɗon on passa commande moɗon hunde nde marɗon haaje pat en andi ɓe mbiyen kano ɗum reedu ñiiwa kano to mbingiwa ɗum reedu ñiiwa kala ko marɗa haaje ko heɓan toon e ɓe laawol ɓe guutu e surtout to mi yahi toon prix ji man ɗo gonata bato mi warti miɗo Cameroun enen noon prix ji men gonata bana prix ji ɗum simpata Cameroun to miɗo Nigéria miɗo wanno prix banta kuje man ɗo codirte ha Nigéria en noon mbaɗon taɓe maranmi haaji sodugo kuje ɗo prix de gros onon fof ton mbaɗi haaji on mbawan matugo mi on commanda kuje moɗon derraɓe to Allah mo yerdi mi tammi wonugo Kano pendant ko yahanta ñalle ɗuɗɗe seɗɗa e ɓawɗon bo après daga berniwol Kano mi tammi tawe bo a berniwol Cotonou lesdi Benin donc mi tammi yahu Cotonou bo to Allah mo yerdiraɓe toujours gam waddango en kujeji feere feere de ɗeɗi yimɓe marata haaje on gofnama on guettama on guelanama kayruji ɗuɗɗi ɗum dedi ko on Adamou Harouna mo shopping jaygol Pulaku TV jaygol consulting jaygol foundation eno nun nanta haala marketing on gofnama on guettama on guelanama kayruji ɗuɗɗi wassalamu aleykum